إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة bandiraɓe caggal yettude allah e julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam eɗen ñaagui allah yo allah ren ɓerɗe men rena terɗe men en dardi allah moƴƴere yo allah hawridin leñol annabijo foof e nangguitade sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e wurde ko annabijo wurno e mum ko e kanko e sahabaɓe makko ɓe allah suuɓi e jomiraɗo subhanahu wa taala mante qur'ana ayeji kewɗe eyyi e gurdam ɓeɗon sahabaɓe gonnoɗen en jettinoma ha en jettima gurdam aboubacry eyyi wonko kalɗen hen seeɗa eyyi hande jofoɗen koko yewte banggal gurdam oumar ina anda gurdam aboubacry en mbawa haalde fof ko jofanɗe tan mbaɗɗen hen seeɗa gonnam kono hatta hande hen seeɗa kadi gurdam seydna oumar so wiyama ganduɗa likki mawki kadi e nder dine l'islam he ɗo woni oumar radiallahu anhu wa ardah taw kadi kalirten hen hunde ko keeɓa hen waaju e teskade la allah an yuqida quluba alghaflati an manhaji aboubacry wa oumar kalirten ko beele ma allah wurtin gonnam ɓerɗe men ɗe e finde ha joni anda ko wonno lawol aboubacry e oumar ɗum woni manhaji nelaɗo sallah ah sallam o hande ko ɓuuri hewde julɓe ne jiiɗi diine ne jiiɗi l'islam ne jiiɗi nelaɗo ne jiiɗi sahabaɓe kono manhaji ganduɗa lawol no ɓe gonirno e no ɓe pewnirno e no ɓe mbaɗirno ko ɗum woni ko manki ko sen ƴeewi kanko imam ganduɗa kanko seydna oumar ibnul khattab imam ahmad ibne hambal na haali gonnami deftere makko to isnad hasan fil fadail wonde oumar seydna oumar ne joguino koddiɗo goto on ko debbo wiyete ko umma abdoullahi binta hatma wonde joom galle mum gonnam ɓe pelliti yaltude makka batte holɗum batte ɓe tampinama to makka ɗo no fewi batte ɓe piye gonnam ɓe tampine kanko gonnam seydna oumar ñande mum nde o ari wi debbo o ina jogoriyade ne heblo gonnam ina jogori yaltude wuuro ngo ko wiyete mbaynigo ko hunde musɗo min seydna oumar no yi debbo wimade kono yahoɓe o wi komin yahoɓe dogada e diina makko to fitilinade oumar dari yastere makko ɗum on tan oumar noon ko musirgue jeeya koye ɓurɓe tampindeɓe foof kono no way fof kay oumar kay mawqi fof o yurmimomo no fewi kanko debbo o kanko hoore makko wi ñande mum no yiya oumar jurum nderu wona ɗum ɗo de wowno e oumar wona ɗum anduno e oumar o wi oumar wi jaam innahu intilaqun yamma abdullah o wi kono yahoɓe kono eggoɓe qalata nam debbo wi aha min jaha lanahrujanna fi ardillahi adaytumuna wa qahartumuna la allah an yajala lana faraja debbo wi min jaltan leydi allah ne yaaji on tooñi amen on ɓitti amen ɗo on mbaɗi amen kala ko jiɗɗon on kolli amen wawre minenne min jahani yewma allah waɗan amen jaltirgal banggue goɗɗo gonnam oumar dari gonnam yurmaɓe no fewi kanko debbo o gonnam wi o yi ñande mum oumar e teskuya ganda tesi oumar yurmade o yo andano ɗum ɗo e oumar oumar daari dari ha ɓoyi sahibakumullah yo allah ren mon ani an oumar duwaniɓe summa sarafa qad ahzanahu khuruj en o wi gonno oumar yalti o wi oumar yehi kayne suuni koɓe jahata ko ɗon sano oumar ko mushrik jeeya koye fiyoɓe ganduɗa julɓe tampinaɓe ɓe fa jaa zawjuha fa qalat ya aba abdillah
kanko debbo o gornam umma abdoullahi no joom galle makko arino mo haalano on no yiiri umar ni o wi law raaytu umar al ana wa riqatahu wa husnahu alayna la damita fi islami o wi wallahi sa yi umar gornam ari dariɗo wi tawi ken yahoɓe kalanmomi gornam o suni o yurmamin no fewi o holli mette makko ko jahaten ko o wi sa yino umar an hoorema ɗaminto e islamagal makko fa qala zawjiha la yuslimu hada hatta yuslima himaru ali lkhatab gornam gorko o junnani haala wi o umar oɗo gonɗina o wi oɗo ganduɗa o gonɗinta ha gorbal mabɓe ɗum jogui ɗon gorbal al khaɗɗaɓe en o wi hande ban gorba naati l'islam foof lima yara min ghilzati umara wa kaswati no way yiide umar no way ñangude e mabɓe no way ganduɗa yorde ɓernde e mabɓe gonnam daga julɓe ko mbiyete ko to ɗamtino al muslimina anani ganduɗa hoto ganduɗa julɓe ganduɗa hoto ɗamtino alqulubu bayna usbaini min asabi irrahmani yuqallibuha kayfa yasha daga ɓernde bani adama woni koye jomiraɗo hakkude peɗeli jomiraɗo no jola fof noon o waɗirta ɗum waɗi ko allah wi ko woni gonga yahdillah li nurihi man yasha allah tigui fewnata annore makko wonandemo o haaji ɗum woni gonno hande ko jeeyeten hande dadiɓe ha tiiɗana golla mbiɗana nodda mbiɗana kaɓo sunna ɓe allah no wawi wakliddeɓe joni joni gonno ɓe daroɓe gona e wallude annabijo e sunna annabijo e lawol ko annabijo wurno e mum ɗum ɗon allah no wawi ɗum en ñaagui allah moƴƴere ha allah hawrdindiñol ngol mum fof gonnami sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam fala yasa wala tawani wala stijal ndeka woto ɗamtinoɗen moƴƴere allah neni ko noon kadi woto piftoɗen yurmede allah anani ɗum woni gonnam ganduɗa oɗo biyetenoɗo joni joni gonɗinta ha gorbal mum en gonɗina tan kanko umar ganduɗa bi fadlillahi yulinu islama caggal mum tan umar gonnam naati islam nanggui ɗum en jiino gandam no naati l'islam anani nde o naati l'islam nde kala nannoɗo l'islam makka suuɗan islamagal mum ha heddi umar hono no ɓiyi ko abdoullahi haalantamen bi isnadin hasan kanko umar nde o naati l'islam nde o yuɓɓura siyankoɓe fof hol ɓurɗo wawde eggude kabaru nder wuuro he kanko umar omo ƴeewa ko wiyete afp en hono agence presse en yimɓe yaltinoɓe kabaruji yimɓe mbi neɗɗo fof ɓuuri wawde eggude haala e nder wuuro makka e wiyete ko jamil ibnu mamar oɗo way kono agence presse ni anani kanko omar directeur hucci galle on e ɓayri ko on woni ganduɗa ɓurniɗo pattanna haala ko kewe wuuro he foof kanko omar gada alayhi o abdoullahi ɓinguel makko abdoullahi ne rewe makko ene ƴeewa hono waddata e oɗo gorko kanko omar ari haw naati galle jamil o o wi ama alimtu anni qad aslamtu wa dakhaltu ama alimtu anni qad aslamtu wa dakhaltu fi dinillah o wimata tinani anda min mi naati mi jebbilanima allah mi naati e diina allah he mi jebbiloymi diina allah mi jokki mouhammadou kanko umar nde o haali kaɗo haala jamil o waɗani mo ganduɗa ruttaki mo wiyanimo hay batte kanko haalde kabaru o tan jamil ganduɗa hawrude guural mum no dasa nan ya tan omar rewe makko holtoɓe kucci hakkude wuuro to ɗum woni bowal kaaba wa tabiahu umar yatbaahu hatta ida qama ala babil masjid haw ari bowal kaaba ɗo tan kanko jamil o luuki saraka bi ala sawti ya machara qouraish ala inna umar kad saba o gande bone waɗi koye umar lundima non noon sa naɗɗo dinno l'islam wiyete ko lundima o woppi tawagal o woppi news o woppi laɓol o woppi ganduɗa ko yimɓe ganduɗo o de waɗi ko boni ko hondani ni ɓe kettirantama inde bonɗe umar gornam ne heeɗi caggal makko wiya kadaba wallahi a fini min kay shahidtu an la ilaha illa llah wa anna mouhammadan rasulullah mi lundaki mi woppani laɓol mi woppani news mi seedima noon deweteɗo ala sowona allah mi seedima mouhammadou ko maccuɗo allah ko nelaɗo allah kaɗo haala noon yaltidi ɗum makka on sa way kono a dekkili guerre ni fasaru alayhi fama baraha yuqatilu kamɓe wonnoɓe ɗon fof ɓe jingui umar no fewdira e mabɓe ƴe tan guila subaka ha nangue are hoore hande ɓe mbawa yimo hankkadi kanko seydna umar hankkadi ɓe lelnimo ɓe jiime makko omo jooɗi kanko umar wowa yaqulu bi izzati lmumin hum wuqufun ala rasi wowa jalis ifalu ma bada lakum o wi ko jiɗɗon fof mbaɗe kam min mi naati dine l'islam oɗo mi seedimo mouhammadou ko ganduɗa ko maccuɗo allah ko nelaɗo allah deweteɗo ala so wona allah fa alifu billahi allah kunna salasima ala taraktumu haalana ala tarakna haalakum o wi wallahi sinno tan min timmino temet tati ɗo e nder wuuro he ina anda ñande umar naari kamɓe julɓe mbatten ko capannayyi o wi ñande min timmiɗo temet tati kay wuuro ngo kaci ɗiɗi ma on jalti o goppiri amen walla min jalti min goppirima mbeɗa min gonta jabde hankkadi jaɓoro gonnami kanko oɗo de umar biyeteneɗo gonɗinta ha gorbal mum en gonɗina hande gonɗini hanana gueewo hefereɓe foof feññini islamagal mum ko la yazalu annas yukhfuna islamahu yimɓe fof noko cuuɗi islamagal hulde fitina kono umar nani yaltini ko allah wi ko woni gonga kana amrullahi qadaran maqdura ko allah ñaawi fof ko ɗum waɗata
ɗum noon bandiraɓe ko wiyete ko ukhoya la tawi asan fallahu khaliquna bisabri fi muhkami tanzili awsana woto piptuɗen gornamo to ɗamtinoɗen hannde ganduɗa kala haali noddoji bidaɗi wallahi mbawi yaltude joni joni e mbiya gaari sunna annabijo woni gonga gandi gornamo to piptuɗen moƴƴere allah ko allah tagui men ko allah gornam yamiri men ko yen muñ anani e banggal tanzilu ganduɗa qouran telliɗo ko ɗum woni ko mbasiyeɗen hen muñe asbir ala ma yaqulun sen ƴeewi Suhaybu omo haala banggal l'islamagal Umar o wi lamma aslama Umaru zahara l islamu wa da'awna lahu alaniya o wiñande Umar naati l'islam feeñi boowal o wi min batti noddude yimɓe kay direct e boowal e peeñ nden ɓe cuusano o wi wa jalasna hawla l beyti wa ɗufna fa radiallahu an Umar o wi gornam batte heyba Umar teddugal Umar o wi gornam min gari min jooɗi sera suudu kaaba ɗo min bangi kadi suudu kaaba ɗo yo Allah yurmo gandam wi radiallahu an Umar kanko annabi o sallllahu alayhi wa sallam no haala nder hadis sahihayni walladi nafsi biyadi ma laqiyaka cheytanu salikan fajj illa salaka fajjan gayra fajja annabi sallah wi cheyɗane fottata e ma kay e laawol e bedda sona o woppa laawol magol rabba ɗum woni seyna Umar ɗum waɗi ganda cheyɗaneji yimɓe jinneji fof cuusamo kanko woni kadi waqqafi anda kitabillah kanko sa wimo deftere Allah ganda aya qur'ana teso taccata kanko woni mujahidul mujalid waɗi tampe diine Allah fewnira sippodira waɗa hunde foof o woni Moustapha ganda wa sharidu fil haq cattuɗo e gonga o woni ganda premier conseil Aboubacry radiallahu an caggal mum ɓami pouvoir caggal Aboubacry ɗum woni ganda o sakkiti diine Allah o e dow leydi Allah o nunɗi wa fataha llahu ala yadayhi futuhata azima wonnaɓe e lumtugal Umar Allah no ganda rokki ganda uddite ganda juuɗe makko ganda udditale mawɗe gadi kangal e lumtugal seyna Umar ko wiyete charqul islam leyɗele mbiteɗe moyen noriyaɗe hannde walla ko ɓuuri heewde ko wiyete leyɗele l'islam funnague ɗe awa fo naafi l'islam koye saga Umar o ummi to funnague to huccidi hirnague ga o fi ha woɗɗoy ɗum woni l'islam yaaji banggueji foof banggal funnague banggal hirnague foof ɗum woni lampereer uji ɓurnoɗi heewde doole fof kanko seyna Umar o yirbiniɗi e yonta makko ɗum woni ganduɗa so wiyete wiyeteɓe César en Kisra en laamu perse en ɓeɗo laamu Romain en fo o yirbina ha mimi leydi anani kanko seyna Umar ɗum ɗo fof sami koye juuɗe makko ɗum waɗi goɗɗo wiya man yara umaran taksuhu burdatahu wa zeytu udmun lahu wal kuhu ma'wahu yahtazu Kisra ala kursiyihi faraqan min khawfihi wa muluku rumi takhshahu o wi ndaw kaawi seyna Umar oɗo sa yi on ɓorni ɗeɗo limce makko ngel ɗo ganda utiyel makko ngel ɗo kono sa ƴeewi ko ñamata ko hokko woni liyam makko so heeɓi nebam zeytun ko ɗum o wiccata e mburu makko jorɗo o ñaama sa yi to walata ɗo ha wiyete ngel ɗo tillisel o wi kono noon ɓurnoɓe mawnude paale aduna e fof nokkulamo ɗum woni ganduɗa laamu Kisra e laamu Romain en fof nokkuramo annani lamɓe fof aduna fof nokkulanno seyna Umar anni goɗɗo wi faman yubari aba hafsin wa siratahu wa man yuhawilu lil faruqi tashbiha hol mbiɗo no wawi ñemtinde seyna Umar nde lumtinde on heɓaka taw nunɗal e hulde Allah e tinnade e gollande diine l'islam o e yaajinude diine l'islam ko wi ɗum ɗo fof Allah walliri ɗum seyna Umar wonnam sen ƴeewi kamɓe yiɗɓe Umar ganduɗa koɓe kaale makko guila e sahabaɓe ko ceede makko ko en mbawa haalde ɗum fof hen seeɗa tan ƴeew Ibnu Mas'ud radiallahu anhu haalata ƴeewi sen ƴeewi Ibnu Mas'ud no haala ko sa ƴeewi hadis o to imam Ahmad rahimahullah to fil fadail to bi sanadin hasan kanko Ibnu Mas'ud haala ƴatam Ibnu Mas'ud yiɗirini Umar o wi laqad ahbabtu Umara hatta khiftu llaha jalla wa ala o wi Allah o jiɗmi Umar ha kulmi Allah en jiɗirmomini est ce que fakitani o wi law anni a'lamu anna kalban yuhibbuhu Umar la ahbabtu o wi hayso wiyama nduɗo rawandu hayso mi andi rawandu Umar no yiɗi ɗum yiɗi ɗum batte ko Umar yiɗi ndu ko o wi wala waɗittu anni kuntu khadiman li Umar o wi hani no waɗi sa mbeɗa yelo tan mi wona tan gollanowo Umar hatta amuta o wi wa inna islamahu kana fatha o wi islamagal Umar ko uddital manggal gonɗam ñaɗo seydna Umar naati l'islam julɓe mbatti fofde seeɗa o wi hujratuhu kana nasra fergo Umar woni ballal no feewi wa sultanuhu kana rahma ɗum woni laamu makko kay kadi ganduɗa ko wiyete wi woni yurmede ɗum waɗi gornam sen mbiyeɗen kala ɓuuri sahabaɓe e mbawa haaldude foof ɗum waɗi oɗo saaha en mbaɗino darsuji wonno darsuji ɗi ken jogorɓe darudiɗo oɗo saaha kadi ha yeeso seeɗa eɗen ñaagui Allah yo Allah faamo sahabaɓe annabijo e mbawa haaldude ɓuure mabɓe sahabaɓe annabijo e mbawa haaldude ñaam golluji mabɓe kono no wawi fof kaalen ɓayre hannde en kawre zaman noon taw ko publicité ji ɗi moƴƴani na waɗe ɗum noon ɓeɗo sahabaɓe hannde en jiiɓe ceefitama ɓe pamɗinama en jii hannde yimɓe mbaɗama e aduna he walla nayi aduna he en jarata ina jakora ko ina ɓuuri sahabaɓe laabi temedde ko haalaji mum en kalate jamma e ñalawma ko ɓuuri mumen nantenne haale jamma e ñalawma taw fof ko penale ɓole taw ko sahabaɓe annabi ko gonga meho
ɗum ɗon goo namnana yaɓɓa ko ɗum woni jiɗɗen yaltinde ha laaɓa ƴeeɓen kamɓe almame e mawɓe hokoɓe kaale sahabaɓe ƴeew Shafii rahimahullah hoko wi kanko wi jomiraɗo yiɗi mantude sahabaɓe annabijo anani kanko ganduɗa imamu Shafii o wi so Allah manti yimɓe Qur'an o wi Qur'an ganduɗa jomiraɗo nde haali mantiɓe nde Muhammadun rasulullah walladina maahu ashiddau ala al kuffar Allah yi Muhammadu nelaɗo Allah koni sahabaɓe wondeɓe worɓe kay jeyaɓe Allah moƴƴuɓe heɓe catte dow heefereɓe hakkude mabɓe ko jurum woni hakkude mabɓe ruhama o baynahum hoko woni golle mabɓe tarahum rukka an sujjada Allah yi ko ɗo de ɓe goni kamɓe hakkude rukku e sujud kamɓe dewal mabɓe Allah ko juul dewal mabɓe Allah ko julde nani wona enen de Allah hannde ne gadduɗen gossitiɗen de kamɓe dewal mabɓe ko rukku e sujud yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama anani enen hannde gossitiɗen hoko mbaɗɗen ɗaba hafala mbaɗɗen zaftawiɓu mbaɗɗen am hawiyu jeeya neɗɗo gona waɗa duuɓi ujunnaji walla duuɓi temedde awo ganduɗa ina wirde ujunnaji ɗum ɗo ewa wiya ko ɗum ɗo ɓuuri ganduɗa moƴƴude ko Qur'an aduna o ko yeɓeɗo Allah yi ganduɗa dalika masalu fi tawrat woni yabtaguna fadla min Allah ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud Allah wi sa yiɓe tan jeeɗa ko batte sujudaji e jeese mabɓe he ɗum woni sifa mabɓe tawreta woni yira mabɓe e linjil dalika masalum ni Allah siforiɓe to tawreta ni Allah siforiɓe e injil ni Allah siforiɓe kadi e Qur'an bani adama kon so Allah mantima e Qur'an e linjila e tawreta an kay hande goɗɗo hanani mantede deftere wonde ɓam ƴetta jomum pawa ɗum e dow ɗe defte foof anani kanko imamu Shafii wa sabaqata lahum min allahi l husna o wi ɓeeɗo kadi moƴƴere Allah idima e dow mabɓe hum fawquna fi o wi kamɓe goni dow men hunde foof o wi gandal kamɓe daɗi men kulol Allah kamɓe daɗi men needi kamɓe daɗi men anani kamɓe ganda ɓuuri ganda ɗeɗo gueɗe ɗum woni ganda kanko imam Shafii ko noon wi imam Ahmad ko noon wi imam Malik fof ɓuuri ganda mantude sahabaɓe o wi man gadahu sahabiyu fa huwa kafir o wi kala kay mo sahaba mo yiiɗa sahaba kay walla an ko sahaba mbaɗɗa ɓi baba ko sahaba ganduɗa gutanɗa o wi ka kefere gati Allah wi ko li yaghida bihimul kuffar nde Allah sifi sifa mabɓe to suratul Fatih to Allah yi waɗiri ɓe dani ko haw mettina ɓerɗe hefereɓe ɗum waɗi Ibnu Mas'ud o wi man kana mustannan o wi kala jiɗɗo kay rewidade falle yastanna biman qad mata o wi gonnam nangu ganduɗa sunna mayɓe ɓe ɗum woni sahabaɓe annabijo wurdaɓe ha mayɓe o wi fa innal hayyu la tumanu alayhi l fitna o wi wurɓe ɓe hay goto hoolaka tawi fitina nanga ɗum janggo e jaam o wi ay wornoɓe ɗo ɓe guure diine ha maayi hen kala mo ina ñamba yo ñammuɓe anani o wi ulaika ashabu rasulillah ƴeew Ibnu Mas'ud o wi ay woni sahabaɓe annabi sallah sallam o wi kanu abarra hadihi l ummati quluba ƴeew kanko Ibnu Mas'ud kanko oɗo haalata o wi leñol ngol fof kamɓe ɓuuri ganduɗa ɓuuri ɗiggande Allah banggal ɓerɗe wa amaka ha imana o wi kamɓe ɓuuri moƴƴude imanagal mabɓe ne mawni wa aqalluha ta ganduɗa o wi kamɓe ɓuuri famɗude ko wittete kalluf o wi qawmun akhtarahum llahu li suhbati nabii o wi ɓeɗo tigi woni ɓe Allah suuɓi awa ha joni o nanggani yo gonde sahaba yo gonde enne makko sallllahu alayhi wa sallam eywa ko hono dani bandiraɓe sahabaɓe annabijo ɓe kamɓe ɓeɗo sahabaɓe e almameɓe mawɓe koɓe kaali hen ko o wi ko yimɓeɓe Allah suuɓi yo annabijo wonde mun en gande ɓen ɓuural mun en ɓe gonno koye lawol poccigol anani ɗum waɗi kamɓe juuloɓe nde annabi sa sallam rutte jomum kamɓe fof ɓe kawri yo Aboubacry lomto ɗum ɗon ganduɗa sa wi aɗa yuɓa ngal ɗon gardugal ɗum ɗon juuɗa ko sahabaɓe annabijo juuɗa ko nelaɗo Allah gati mbiɗa ko almuɓe makko pewani ɓe poccaki ɗum waɗi sen ƴeewi Abou Zur'at ar-Razi honno koye anduɓe ganduɗa almumeɓe gandal no fewi banggal hadis e fiqh o wi sa yi tan neɗɗo ina usta sahabaɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi sikki ala on ko zindiq o wi wonno Qur'an o ko gonga sunna annabijo ko gonga li anna al qur'ana haqqun wa sunnata haqq wa innama adda ilayna dhalika ashabu rasulillah sallam o wi ko sahabaɓe annabijo gaddi ɗum ɗo tigui ɓeɗo goni huwa shuhuduna fil wahyi ɓe kamɓe ceedanimen wahyu o anani kala mo jiiɗa ina yuwa ganduɗa sahabaɓe yiiɗi ko yuude wahyu men yiiɗi ko yuude Qur'ana men yiiɗi ko yuude hadiseje men faman danahum fahum bitani awla kala juuɗoɓe kañum ɓuuri hani yuwede woman jarrahum fil jurhi awla wa hum zanadiqa anani kala mo jiiɗa no yooɓe andu ko ɓen goni zanadiqa en ɗum ɗo woni konguɗo ko anduɓe l'islam ko kaali hen hanki anani annabi sa sallam wi khayrul quruni qarni wonno sa yiwi sahabaɓe juuɗa ko annabagal annabijo wonno ko annabijo ne'i ɓeeɗo kamɓe goni ha joni ɓesnoje ɗum woni ganduɗa dawa makko ɗe ɗum woni sa wi aɗa bonni ɗen firti ko annabijo mbiɗa dawa makko o ko barkinani jibinani ɓesnani ɗum waɗi noon annabi sallah sallam wi nden toɗe sahabami ko to jenniɓe falaw anfaqa ahaduhum hayso goto moon sakkima ko foti no hayre urude kanŋe
a heɓata nifgamo ɓe dokkuno hanki o walla ganduɗa ñulla mum faman ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum kala jiɗɗo sahabaɓe ko batte yidde annabijo addani mo yidde sahabaɓe on woman abgadahum kala mo jiiɗan añi sahabaɓe andugo annabijo o idi anje gati ko gañgo annabijo ngu ɗum woni ko yiiɗa yaltinɗo yuppa ɗum e sahabaɓe ɗum noon jomum ko Allah koko nangata ɗum tan ɗum no woni ɓe sahabaɓe gonnaɓe nde ɗo yontere fof en kaali hen sahabaɓe Aboubacar en Oumar en gonnam ganda Ousmane en Ali en ɗumen jewte khassa ani sen ƴeewi sahabaɓe annabi biyeteɗo Abou Talhata o wiyatno ya nabi Allah bi abi anta wa ummi la tanzur ila alqawmi yusibuka sahmum min sihamihim ñande wolde uhudi oɗo addi gonnam ko wiyete kuure makko fof sariti yesso annabijo heede caggalam rasulallah o wi woto darɓe ɗe guite mabɓe ɗe moƴƴani ɓe peewi juuɗe o wi sa laariɓe tan ganda kuuremoɓe woto yettadema nahari duna naharika anani kanko Abou Talhata kanko oɗo kadi Abou Dujanata ko ni Simaku bun Kharshat al ansari oɗo ari gonnam kala to yikkurol no hucci annabijo weddo hen hoore mum ha kanko ganda ɓandu ndu fof wonti juwanɗe batte kuure kuccunoɗo e nelaɗo sallah ah sallam waɗi hoore makko wowade hoto annabijo sallah sallam barmude hoto gañade ko ɓeɗo jiiɗi annabijo no ko enen ko hono noon sen ƴeewi kanko ɓeɗo sahabaɓe yiɗɓe annabijo ha maayi sera makko ɓe ñande wolde uhudi en jejjitta goto kono wiye Ziyadata ibnul Haris radiallahu an gonnam nde kuure ɗe han kadi juumi bango ƴiƴam makko no yuppo bangueji fof andi ko maayo o wari ha sera pere annabi o sallllahu alayhi wa sallam o maayi gonnam koye dow pele annabi o sallllahu eɗen mbiya fahani Allah yo ɓuuɓmo o de dañi ko ganduɗa hunde tinde o dañi hunde moƴƴere rokkude wonki mum annabi o sallllahu alayhi wa sallam beele ma nelaɗo his eɗen gandi goto ko kefere goto ne wiya Abou Amir arrahib annabijo noon wima ko Abou Amir il fasiq oɗo gonnam tuufi annabijo asi gaska o huɓɓi jeygol nder hen o fali hen lekkon cewkon ɗum waɗi annabijo yani hen kisa on o yinno yana hen annabijo ñande mum ganduɗa ndes yolɓite kaɗo gaska ndeka ndes ko norgal no wuuli sahaba e mbadde makko ida pooɗimo gonnam tawa tampino feewi o wuulama ko noon kadi koppi ɗi ɓorti kanko gonnam ɓe jaltinimo ha boowal kanko sallllahu alayhi wa sallam seyna aliyu ne jeeya walluɓe mo yalti hen ɓe e Talhata ibnu Ubaydillah ɓeɗon mballe annabijo ha yalti ha daari ha focci tan de ka kefeero goɗɗo nan ɗon dari no jogui hayre nalde weddi nelaɗo sallllahu alih w sallam biyeteɗo Utbata ibnu Abi Waqqas ɗo o ndeɗo hayre woni helde ganduɗa ñiiri annabi o sallllahu alih wa sallam kono oɗo kefeero ɓocitaki de soldat annabijo goto nan ɗon soldat Allah no wiya Hatib ɗo o riddi oɗo ka ɓocitaki mo wari ɗum ha ɓuuɓi ñande mum annabijo yesso ngo barmi ñiire nde heeɗi kanko sallllahu alayhi wa sallam Ibnu Qaymiyata ari ha heeɓi fiide mo kay silama e dow hoore mum waɗi kaske kanko Abou Ubaydata ñande mum ɓeɗo koɓe tampi e tampere kamɓe sahaba annabi capan jeeɗiɗi goto ko ɗon leeli pour ha joni ganduɗa sowde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓeɗo de goni sahabaɓe annabijo ɓeɗo gonde Aboubacar en Oumar en Oumar woni mo kalanoɗen haala mum kanko Oumar ibnul Khattab ñande gotol gonnam nde wiye ha ɓooya diine l'islam nokkuji fof l'islam yaaji sankitima e gurdam makko omo daare dow minbar he o wi mada taquluna law miltu bi rasi ila dunia kada hoko jogorɗon wadde kam noon somi oñima hoorem nde aduna tan hayso ko seeɗa gorko ummi e nder ganduɗa dental he wimo hay silamam ka ɗum ɗo min mbaɗata min poccirma kanko Oumar gonnam o sunaki o mettinaki o wi ko alhamdulillah mi yetti Allah baɗɗo e gaynantiram he kay somi oñima min o oncira kam silama ko hono dani gonnam kanko Oumar wiyanno gardogal makko non fof way yankinaɗo wi rahimallahu imran ahada ilayya uyubi yo Allah yurmo neɗɗo kay jiruɗo kam defo ari haaltani kam ko ni de gonnam gorko are makko wi Oumar hul Allah ittaqillaha ya Oumar ƴata gara président gardiɗo leydi mbiya ɗum hul Allah ya Oumar o wi la hayra fikum ida lam taquluha o wi so mbiyata kam noon kay jaam ala e moon tawi ono fooɗe nde président ɗon pobba hay goto wiyata président hul Allah hay goto wiyata gardiɗo hul Allah hay goto wiyata joom wuuro hul Allah o wi jaam ala e moon o wi minenne jaam ala e men somin nanani kan haala so wiyama hul Allah kalɗa wi tan komi huuli mi jaaɓi hulde Allah ko hono dani kanko oɗo Oumar nde o nayi gorandema hoko o wi allahumma arzuqni shahadatan fi sabilik wajal mawti fi baladi rasulih o wi jooma mbeɗa ñaaguimade yaw kam sahudingol ngol goɗanam e lawol Allah he o wi kadi mbeɗa taw mbeɗa mayami koye wuuro annabijo ɗo Madina ɗo i on sa noon l'islam kañum foroŋaji jaaɓa ha tuji to gonni haade to wonto no woɗɗi sanne kono kanko mono ñaagoɗon sahodinde nder wuuro he i ono sawdirta nder wuuro he wuuro ngo ko julɓe meeɓe kanko seyna Oumar gonnam so habbirino walla so wurnanomo haɗa fonda sappeji haade makko habbirde goro goto no waɗa ganduɗa ko wiyete agent sécuré ina itta leyɗele hefreɓe ari ɗon addi ɗum tan ko wardemo kanko anda ndeka nane nder wuuro he ko gollo wi ko julɗo ndeka arata gonnam wiiɗi koye wanji Oumar seyna Oumar gonnam no fondi sappeji ha foti
to wiyatamo habbire ɗo tan karo oɗo gorko biyeteɗo abou lu'lu atal majusi mo ganduɗa wi ko leyɗele faris en to ɓeɗon koko donki yarde mone gonnam koye empirare mabɓe bonna ko leyɗele mabɓe doole mabɓe ko iwi ko ɗum waɗi ɓe ndiɗi ganda ɓeɗo formation ngaji yo ngar bonna oumar oɗo yo ngar mbaɗamo kanko oɗo abou lu'lu atal fi oumar sami ƴew oumar seyna oumar no woni almami sami awa ɗum ɗon bonnani sappeji mabɓe goɗɗo ari dari on fiya sami haaɓe goni sappo e tati gorko yaran hen jeeɗiɗo ko ɗon maayi caggal mum gorko o andi o ɓoccitta ko ƴetto yuwi hoore makko wonno goto e sahabaɓe no jogui toon hunde way kono gaccugol ni weddima e dow makko ɓe kirɓimo ha tiiɗi hay kono ɓe jiiɗa sappeji mabɓe bona kanko oumar gonnam nde o sami nde o fooɗi junngo abdourahmane ibne afi yo julnuɓe caggal mum gonnam kanko oumar o ronda huccina galle reedu kay nana seeki banggueji fof tek tek ƴiƴam no yalta kanko seydna oumar haɗani omo haala o wi on juulino ɓe mbiya ha kay julde waɗi o wi la islam liman taraka sala o wi julde alana de on kay l'islamagal alana goppuɗo julde de caggal mum gonnam kanko ne o salligi o juuli ɓe mbi caggal mum seeɗa konngudi seeɗa heeɓa e makko o maayi gonnam ko woni seydna oumar caggal mum ousmane radiallahu anhu oɗo gonnam kañum ne waɗa embargo haɗa hay julode misiɗa hakke balɗe gonnam ganduɗa no waɗa ihsar to nder wuuro madina ɗo taw ala fof bakkat mo waɗi ɓe kadi mo ndiyam ala fof bakkat mo waɗi ɓe gari ɓe kirtimo haala mimi leydi omo woni korɗo omo wiya bayni o bayna comme kitabullah gonnam jarabuyaji ɓooyi ko gaari leñol he kanko ganduɗa kanko seydna ousmane ko ni o warda anani kanko seydna ousmane ko ni o woni salisum ousmane zul nourayni zul hilmi wal haya bi gayri mayni o woni ganduɗa seydna ousmane sen ƴeewi gonno ibnu ammi rasul al maktul fajra seydna ali o kadi waɗa ko waktu fajiri no yahana juuloya no nodda yimɓe gonnam assala assala ƴara nannguɗo lawol no juuloyeko fajiri ndeha gonnam won ganduɗa ko wiyete ɓagoytoɗo nanam moggiti toon ari ha ganda seydna oumar fimo gonnam daga ɓeeɗo gonnam fof ko jeeyana yo mbar hono ɓeeɗo gonnam worɓe mawɓe fof ko ni kewi wardede ko ni gonnam kanko seydna ousmane kanko seydna oumar ɓeeɗo fof ko ni ɓe mbarda kanko ali o ko ni o warda ɗum fiya o saami nde ewo o wi gorko o wi alhasan ɓiyi ko o wi nanguimo ha tiiɗo somi maayi ɗum kay gabbine mum min ñawdo e yesso allah o wi so mbarimo noon o taƴimo woto silkitimo gati annabijo mi nani wi bani adama hanani waɗede noon kanko seydna ousmane kanko seydna ali ko ni o warda ko noon kadi hamsa eɗen gandi en kayno qissa mum onne ko gondani wara ko wiyete hindo o seeki reedu makko ɗum ɗo fof ganduɗa ko batte wumbutu batte l'islam anani e sahaba anno wiyeteɗo houbayb ibnu adi anani oɗo nde nanggana wara nde o wi ko jiɗɗon fof no jiɗɗon fof lelnire kam o wi ganduɗa mi wonda ko lastu ubali hina uqtal musliman ala ayi jambin kana fillahi masrai eɗen gandi bilali on ko kalnoɗen hen anani ɓeeɗo fof wonko mbaɗa hakke sahabaɓe annabi capan jeeɗi wiyeteɗo ɓurra en ɓeeɗo fof mbaɗa ko ñalawma goto ɓeeɗo fof timminira ko kuugal gonnam kirsa ha laaɓi mimi leydi anani ko hondani gonnam eɗen mbiya allahumma ardi anil mumini wal muminat yo allah yaafo sahabaɓe annabijo rewɓe hen e worɓe hen ina jeeyaɓe no aichata e ummu soulaym ɓeeɗo gonnam ƴettanno guirbaji no mbakki ndiyam ina jahana jarna yimɓe barmuɓe ñande walde uhude nde wa an zannirati llati adaba hal mushrikuna hatta amiyat yo allah yurmo o debbo wiyeteɗo zannira mushrikuna en torlimo ha wumi ɗum noon ala ko ɓeydimo sona imanagal e debbo no wiye ummu unaysi gonnam ko korɗo kanata amatan libani zuhra kanko gorko no wiye asad ibnu abdi yahus ala fof ko waɗani oɗo debbo ha seydna aboubacry ari sottimo eɗen mbiya kadi wa radiallahu an lubayna en jejjitta o debbo gonnam korɗo aslamat qabla oumar o kana oumar yuadibu hatta yasam ala fof ko oumar waɗani oɗo hay seydna oumar wonde muslim a wona torlanno oɗo debbo ko noon kadi an ummi yasir eɗen gandi oɗo famine eɗen gandi ɓeɗo wonko heeɓi ɗumen sumayyata radiallahu anha eɗen gandi aba jahli waɗi oɗo wargo bongo oɗo fof iɗi warede l'islam oɗo mo kalaten haala mum ko debbo iɗi rokkude wonki mum dine l'islam o yo yaaru yeeso wa lanatullahi ala abou jahal ko nani kanko ganda abou jahli kuuɗaɗo en kaali no qissa nde wono wadde ɓikkon aboubacry nde ari o namni hoto bammum woni ɓe cali haalde o fiiɓe en jejjittaɗo biyeteɗo nousaybat almasiniya o wiyete ummo ammar oɗo darino sera annabijo nde walde uhude on woni deba reedu kala garɗo fiya ɗum ganduɗa palal sama annabijo nde yecciti fof yiyamo ganduɗa duwano o debbo ɓeɗo goni gonnam sahabaɓe annabijo ɗen mbiya radiallahu anhum wa anhunna ajmain yo allah yurmo ɓeeɗo weele yaafo ɓeeɗo rewɓe hen e worɓe hen gonno ansariyankoɓe hen mohajirina en mawɓe hen tokosɓe hen rewɓe hen worɓe hen maccuɓe hen rimɓe hen arabeɓe hen ajamiyankoɓe foof ɓe ballino diina allah allah walliɓe enen eɗen ñaagui jomiraɗo subhanahu wa taala yo allah faabo yo allah wallu en no mbiruɗen dani oɗo saa fawade tan awda uji ewo ganduɗa darsuji ɗi hay so ɗi ganduɗa dartaki tan kak ewo ma dañ ko waɗi hen dani seeɗa eɗen ñaagui allah moƴƴere en ñaagui bandiraɓe fof yaafuya no fewi
هاجوني دو وجد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله.